kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbem na ngurndama Assalamu alaikum bandiraabe yebiyankobe PND TV tiagal njittude nalle njure Mohamadou Thiouade burdo windere njitti jinnaam men en njurima papa men wasul men Nourdine Hammad Aliou Rahi gorko mo daara haraybe ndawre makko njurimo don dendangal serambe furankobe en jitti Allah kadi dukkuden hande kadi cellal hokken foftal ha bawden adde jodanaade bandiraabe jonde men kewdon jodanaade bandiraabe kala saha emission men debbo Africa taw ko bingel mon baade ragal mon bar ragal mon tewel ni ne kemi wiide Salidia debbo maanyam liidu ban fuddi sipatoore be sipraajam li e wadandor hande kadi eden jotti do kadi e mawnu meden kadi sehil meden ya seeda meden woni Ramatoulay Sadia debbo mo dunde wala mbiyen debbo mo fura kala de tawno den kee wiri so tawi biddo boni ko bi yumum tan hay baba hew ko bakkaade kon so biddo moji ko bi lañol fof wadde non hande Ramatoulay ko bi fulbe kala wadde non yaay seeda en calmin mam en juuri mamama yaay seeda bismillah ma yimi so men debbo Africa a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي قدره وصلي وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبعد أيها الإخوة والأخوات أحييكم تحية الإسلام تحية شذية سلاما زكية تحية من عند الله مباركة طيبة وهي السلام والرحمة والبركة عليكم tiagal yettude Allah e juulde annabi men sallallahu alayhi wa sallam min calmini min juurima dendangal bandiraaɓe men yebiyankoɓe Pindi TV kadi sohna salmin calminima ñagañimama Allah moƴƴere kadi jeyi beelema kadi artude ɗo henne kadi jokkude yewtere nde caggal nde min calmini galle o fof fuɗorade directeur ha dendagal tan ɗo ɓe golle ɗo ɗo Pindi TV ɗo min calmini halifaɓe diine halifaɓe aada e wonɓe galleji ɓe calminama no fewi ɓe ganduɗa kadi ɓe gona coftani ɓalli munen coftani wonɓe hôpitau ji ha e galleji fof calminama eyi ɗum noon min ñaago Allah kadi émission o puɗɗoro ɗum bisimillahi rahmani rahim alhamdoulillahi rabbil alamin allahumma amin seydi Dia min beltanima min calminima min juurima min ñaganimama Allah moƴƴere en calmini kadi artiɓe galle ɓe tawno so neɗɗo naate e galle yoro damal min calmini deede meɗen Daoudou Moussa Dia pour un caisse rassemblée nationale moƴƴonen geddaɗo ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia hat pour Burkina Faso ballu miskineɓo directeur men général Kawba Samba Diop mawɗo ardi bonnani en calmini ɗum en juurima ɗum ko ɗon dewten calminen personnel Pindi kala e yeeɓiyankoɓe Pindi kala jetti Allah kadi en jetti sponsor meɗen leader woni mo ganduɗa ko kape kape transfert d'argent mo ganduɗa ko transfert d'argent baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani transfert d'argent mo ganduɗon komo Elhaj Demba Ka Elhaj Demba Ka ko Elhaj Demba Ka mo Edeka Elhaj Demba Ka mo Djoulouf Thiékin Elhaj Demba Ka dañjo artiri e nder leñol muɗum Elhaj Demba Ka gorko pullo baɗɗo ko mbaɗi waɗi ko mbaɗani waddi transfert d'argent mo ganduɗa ko ballal miskineɓe transfert d'argent mo ganduɗa ko 0 franc so tawi aɗa retire ko 0 franc hay mbuɗa yoɓata so tawi aɗa versa ko 0 franc hay mbuɗa yoɓata so tawi kadi aɗa waɗa transfert joguiɗo ɗum hay mbuɗa yoɓata min Sali Dia mboɗo jogui kape dedam Ramata no jogui kape so mboɗo neldam hay mbuɗum yoɓata olie yomnotoɓe ujunere nogas walla yomnotoɓe ujunere busap konko o wi kalisi ma ko andi hen hoorema kadi kala ko jiɗɗon yobten oɗon mbawi yobten facture aji moɗon ndiyam facture aji moɗon courant facture aji moɗon connexion kala ko cohluɗon oɗon mbawi yobde hen kadi ho ɓuuri hen welde kalɗo natɗon e station ji amen so tawi on coodi essence ujunere min jomnotoon ko 100 jeenayyi min gusa noon hen 100 so naare kadi boutique aji amen gonɗa ko low press
kala ko codon hen odon jogi ngussante don so tawi on naari kadi e julof cekkan cela meme chose wadde non yo bandiraabe fulbe fof ndoga paye kaape bada dum telesage ene weebi ko application koydo na rede portal ma jaha bangi play store wono bandiraabe hen saha fo be namdo e bi holno badata haa keba kaape haa jodi dum ki famde sa jogi portal baado wonde fo tanko wona iPhone ko par play store yara sa he play store bada telesage kaape ni no windira ni bindirta sa windi ara sa ari tan mabbe bindan ko podda windude gele inde ma hay numéro ma téléphone après be nilduma code ma mo ganda code secret mo ganda ko 6 chiffres ko on guddirta application ko on bersirta kalisma so tawi ko bangi jokki be iPhone uji ko app store bada télécharger KP sa hay sa wadi télécharger tan pour mofta kalisma e der portal ma sa yi EDK wuji amin wala won boutikaaji goddini ganda ngala EDK tawona EDK wuji tawona jogi KP biya ko mi gardo versude kalisa mi kontam be bersanma sa yi di neldudi jogi do KP koy portal ma do jodi da der suuduma wala der salma bada dum transferer en yaawi ha mayi ha mbuda yobara so tawi kad kal ko jidda sodde cioda hen gussane da non bandiraabe fof yo nya payaro KP ngandu ko ballal meden tigi so dum yawti dede meden Ramatoulay Sadio Dia ñande ne ngari do en jewti do e yewtere meden ganduda mbiden ko darnde debbo l'islam ko non biden en yaaji e tawno sen bi debbo tan en bi gorko tawno den gandi debbo wa yaade gaga gorko gorko kadi wa yaade gaga debbo ko non tawdo ko emission debbo africa kadi koy lewru korko gonde eden jidi enen nayoraade bangi rewbe ro ado joon ñande mum ko jewtuden hen ko heewi kaldum da no debbo natirno l'islam hol darnde debbo l'islam hono dewbe darrino e prophète meden sallalahu alayhi wasallam ha gile ngundam mudum haa e maydu mudum gile soxnaabe mudum haa e bibbe mudum kono non holno rewbe gidino wonde idibe naade e der l'islam haa en gari hen haa do debbo hande foti naade e der galdo mum holno debbo foti tinnuraade hande ha wawa defte ndefuji pewdi battina e heure e der galdo hol baraji gondi hen caggal nonde neɗɗo woni debbo galle aɗa defa kumtaari aɗa ɓattina aɗa defa kejjaaji aɗa ɓattina aɗa defa kiraade aɗa ɓattina ɗum ko rôle kala debbo kadi hayso wona korko ko bawɗo ɗum kon ko korko ko wiya kadi baraji mum kadi ko cowete rewɓe tinno hen hande kadi eɗen jiiɗi jokkude e bangue sukar korko o sa nani wiima sukar korko deede eɗen gandi sukar korko ko hunde aadorande mi anda noon so tawi ko l'islam ene yamiri walla yamirani ɗum ma aran en hen kono noon kam enen gay Sénégal naaɓe eɗen gaduri sukar korko hankkandi ha wonti so tawi korko yonti kala neɗɗo ma wiyanma ko sukaram korko woni hay sino woni ko gajade walla ko gonga ma neɗɗo kam namde ɗum heɓa walla wasa hebde sukar korko noon worɓe ene mbaɗa sukar korko fanude rewɓe kono noon ko ɓuuri hen hewde ko enen rewɓe ɓuuri wawde wadde sukar korko te sukar korko mbatton hen sahaji ɓuuri hen hewde kewɗen waɗ ɗum koye belle famille ji meɗen on belle famille ji men ko ƴekiraɓe men walla isiraɓe meɗen kono hen sahaji eɗen jeeyen adda caɗele beele sukar korko ko hunde nde l'islam yamiri walla ko aada meɗen tan deeɗoya sohna Sali ko yettude Allah no fewi kadi hamdinde kadi no fewi ni kaɗe ñaago Allah ɓuure korko Allah waɗana en to enen rewɓe ma Allah faabo en tan gati ko ɓuuri hewde enen jiiɗi wadde ko moƴƴi sa ƴeewi kala to noddago nodda ko debbo waɗato hay so tawi conférence uji ɗi jeeyata e kala ko wayno dokkal sa joɗima conférence so tawi fuɗɗama yimede tan innede Allah ko rewɓe garata ummade eɗen mbaɗa kamɓe ɓe cofti golluɗa ɓe cofti dartude kono ko bonnita ko bonnanta en tan seeɗa tan ko ɓurtinde nde e kadi en mbaɗirta sibo Allah ɗum wonno ede jokki en no fewi kadi ene bonnan en gueɗe men no fewi a yiyan neɗɗo ganda tampa e golle mum daaroɗa ɓooya adda waɗa hen fofof ñalawma goto tan foof bonna ɗumen par ce que tan des fois tu es obligé ala sago ala hen mbaɗira ko ganduɗa a heɓani hen baraji te neɗɗo kam wiyata innamal amalu binniyati hunde foof koye anniya kono an tawi ande dokkata kadi golle foof koye anniya tan yoɓirte ande tawi aɗa rokka anniya o wona wonirani dokkal ngal kono dokkirɗa tan ko ala sago woni yeengo yeengo ala e sago tan des fois ko mbiɗa no biruɗa ni gona e famille tawa joom galle ma ala doole anna ala doole aɗa gonde e ɓesgu
an ko Allah rokuma parce que neddo fof en wuduno Allah fecciri gor fof goto men fof aduna en wo jogi utilité mo ganduda en foti addude rendo o yene jogi ko galumun jogi en rewila an non ko jogi da ka jogi ko buri dum parce que katan man jogi da wawde mo wadde man jogi da berne ma lamde jogi da kono des fois enen kadi ha hande ko enen rewbe enen goni esirabe enen goni yekirabe enen tawite galleji ni enen jibi worbe be enen jibi bibbe rewbe kadi so tayara jo wiya ba sukar korka dokkal kam lissami yidi surtout e korka e joni hado hado men yettoyade to ndede bel sukar korka ko lissami yamiru dum walla ko adame ko dum biyan don garantumaami lissam kay sukar korka wiyama wallude neddo e korka wiyama hayso ko kuntere tamarore sa rokki neddo tajiri arrukuma en dum tan rokuma aljanna kono rokku ko jogida ko mbawda rokkude kono ko ganduda ala tu n'es pas obligé ngate ngi asakal pourtant koy chaldi lissam dine je kono hol biado yo yo rokku asakal ko jogido ba wa jogido wawdo rokkude wada hajjoyde makka limanistata ilahi sabila an sada jog sada wawi allah ne wawduma jogi kattan mun ala nyamane mo ala cellal bannuma cellal bannuma de jogi e fofu ya mbada dum no ko ganduda obligation ala he so tawi ada wawi sa ala kay ko an foti rokkede kono woto wi kaade mi goddi galle tan obligatoirement so korka ari ko no biiruda ni wala mi rendine tan so korka ari mi yaha mi rokka ganduda ko yengo no kaalida sa nani ni yengo natti wonde sa joni watti ko wiyede ko yimbe bandirabe men wobe ngadda ñeñ be jaade munen der mbada presenter dum don Allah ala hen kala ko ganduda ko pankarde Allah Allah yida kala ko ganda yaarani sibu Allah Allah yida Allah wi ko rokku de dokkatande jungo nyaamo on dokkatande nano go taw yiyani taw yiyani yiyani gal dokkal ko gal woni ko Allah yidi kala ko yaade sirlu Allah ni yidi te fa dokkana hakkunde yimbe en walla mo on mo ganduda wa rokkuti kono non so tawi ada fellita wadde sukara korka ada jogi ada riidane ese ese kay jibino non ma jom galle ma on kay hayso wana kor kay ni hande dokkal ko nga ni hande dokkal on wiya ko kala ko nder tawno lewru ndu ko lewru burar ko banda ay fo ala wada ni ada sawane mo iri kon kada fawaka ko ganduda ala de fa ngiya ni ha problem ara ha hakunde couple ngiya kon fesraabe o don gande galle o do jom galle mun ala ne rokki dum dole ara wada ko do wiya encore ka ayde fo ko ndaka kam ko ndokku mi jinnaabe ma hoddo dum pulto folto onon do quoi atru dum fawi ana ala kam ko jom galle ma ala oto lordum ngati kadi ko wayi ko dum tan wadat kono kadi en esira do kadi yo fondu tan pasay ne wone galle wadi obligé dartoy taw ko nyinga ha tampi ko gollate galle fo yiya kono kam wada ma traité de tous les noms rokata ko fo muro wa rokude o do bawdo ko on rokata ala wana non Allah fecciri Allah fecciri o do ene jogi o do ala jogi do yo walmu ala o ko dum bura yide de kono sukar korka ene wodi taw non ko balludi on mo ganduda ala taw woni suwat woni e fammi ma ala sa suwa wiide ko ka esam tan neddo newu mo ganduda ene famdi dole at foti wallude dum en parce que neddo ada andi ada hoddi neddo en famdi dole yettu nawana jomun hatta ko sirlu ngara joƴinaade defa da wayi nawde ta sa jomun anda hol dokkudo kon gal dokkal Allah yidi kon stay wonti yengo tan Allah yida kala ko da ko yengo Allah yida fadde somin pami dede ko wiide sukar korken wade en moji Allah yidi parce kal ko woni jokkere en nam Allah yidi kal ko woni ballondiral Allah yidi ko l'islam yamir dum kono no wadirte joni hankan Allah natti woni dum ko kala ko no lora Allah yida ko no lora innam aade alkadi yida kadi ko neddo no toñira neddo sababunde bodu cogi ane ala hande en jii galleji di woni no mbiida nder haala ma rewbe di do desde nder galle so be desta me nder galle o do gorko mu Allah hokki dum moyeji o do ala o gorko mu Allah hokki moyejo en itti jawdi totto dum kanyum en wawi wadde wadan yekira wadan israel mo gorko mu ala moyejo pourtant gorko way tudi jawdi hokkamo kon kanko mo ne nder galle mo jogi dole makko onon mo jogi dole makko so fini mo fittu gallo maw def mo wuppu fami kala ko foni ligge galle ma wat kanko defar nyen fu o woné nangi wala o woné jeyngol o suma addo batti non kon malgré tout dum fo be nyiha dum ko o do mo ganduda gorko mo jogi mo en tottira so sukar korko yonti en itta sukar korko tottabe on be jettar on be mantata woné hen sahaaji ni yekiraabe israabe penga fijirde e nder galle
en jetto wona mallo fo sabamde sukar kor te odo ala dum addan hande hay woni rewbe hay so tawi be ngala kambe no so tawi hirande wonde ari tawdo joomu yi malliranoma dum walla yenniranoma dum woni hirande yawtune de kanyum ne dedo hirande be en fo yo jom galle mum ko ala wi alay sago ko ma ndokka kam ko tottirini pastor odo ko pasam min gonde galle gorko mum tottu dum ko tottiri minni a tottar kam ko tottimi taw gorko ala taw dole kotaaji adda cadel hen sahaaji ha ciergal ara hen wadde dum ko cadel wadde non ko holko kalantaabe non roobe waaju yima e mumen min dal be don rewbe biyanmi ko neddo yo wat ko waawi ko alla waawuma ko wat suukara korka ala jogi defuma moja defi ha feewi bali nan ko ñu ko mbatta ko alla man alla man tatma alla yettuma hen keba hen alla buri ko neddo yettatma ta alla alla yett al keba lor to wi yewde moƴere neddo ha wonta lor hakkunde ma e joomi ala ko ko fof ko nafi ha so aduna fof ñingima alla weltanima ma tan amalam gonga so tawino alla fof fobanima alla hebani belam ma alla alla yettanima ko madan ma fofo mere sada wada wadir sibu alla sada yetta yettir sibu alla sada manta mantir sibu alla sada hay sada hala neddo ko ngol mojol wadir sibu alla kadi sada sa tawi kadi ada duka neddo ya taw ko sibu alla tan pawda kon tay wiide tan ada lora neddo non woto jeew mo ganduda hay sa wela kam ayi neddo hay sa wela kam so hono sali hay ko mbawda wadande mu fo wela kam welaramo lego muko hay sa tawi a nyam wadi ko mbawda wel wadde fof ayida Allah wada tay gilli eneddo wawa yitem so toy su joomu yidama ko haysa nani jungo e hore ala yettatama mantatama ko badda ko wiyata ko e wadi ko ha o yiye wallahi ay yettataake ko non tan neddo way dum non ewu tan ko ganduda ada wawi ada hattani e dole ma badana joomu dum bi ko rokku ko haysa ko nyamde rokku yito imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nutimkum li wajhi la la nuridu minkum jazaa'a wala shukura en bi on mo ganda alla yetti bon mo ganduda en rokka nyaame en rokkita nyaame en rokkata de malgré ko kanko buri sohlidu dum kono itti o rokkiri sibu alla de rokka hande ka rokkiran haw mante haw yette haw wi a jaara o yito ko yeso alla teddugo go fati ko alla yobata ko ben boni be alla manti yobi on o enen jogi so waa say ton ada jogi ada jokira en dama dandi jom suudu miñe walla mawne ala rendin fof tan tay ka gorko e galle rendin fof tan biya dum wode ko supara korko onon fof jeyi onon den nini totte totte ko don tottu gasi ko totton onon fof rewbe fof badda be bada be njaada kambe fof no be joddo be biya dum dode nini ko minen dokuma dum nene an nene kadi gandane ko an jibini bibbi ba parce don sa yihi serndi oro dokko e morokani mo a di fecer hakkunde besnguji ma te kawral wonta wonde ton a bon kan adi bonnude e besnguma a serndibe odo ala rukku ko on ala ko kono non ene jogi bernde ma ene yidan ma alla ne andine ala kadi dole mum do jogi dole mum e an yumma ko an foti sa darade hayso tawi o jogi do addi fenyin wonni ko kambe fof dokuma ala ko limanta ala ko mantata jogi kambe fof manta be ngati aduna kam bon won tan o ya wonan tan jogi do galle tawna tampana galle ne jogi fofu ene wada o ye non ko dañi do hanene yahani liggo yone adde ne wada fofu mudum o ye non ala ko galle tan jogi gondo ko kedan do may katana wawa yobde dum gonga a wawa yobde keton dem may labal ma kedan do may labal ma wawa yobde dum non da ngal so fini nene ko jidda en horsin ma ne wada ma hunde on podda ko yittude Allah jetta joomu kono so addu ciergal hakkunde su hakkunde bibbe ma kadi sa woni an desado galle sawi ay ko dum jida e kirabe anne kadi jabru Allah tan ganda ko don Allah ma to wujju to nyamlu to addan ma lor ndokka jangu sara ko nyuuji legal ngal fof bamdaadi sa rewi do namde da ko jogani da kam wala tayle dum don fof ge en heewi ko ganda en adda cadele e dewle ha kada sere hen jom ngal ma ni yid ma ni yidan ma kono wondi ko ala fam jabira Allah ha Allah adda goddum e ko non ko Allah yobata ne do yobata ko bawda wadane ne do fof ala ko wawata yobde ma sona Allah yobma Allah yobata parce que ne badat de badata de badirda ko sibu Allah te ka hakkile dejo badirda kon ada rok ada miijo bir ko dokkan mi ko non jobirami holno jobirami hande en ji be ganduda ene mbokka e nat woni pi taw pi de be mbokki so hen tan be jeere ji so hen tan ko ha korka ar so korka ari be teggire teggita be mbaw tukkide sukar korka taw pi de Allah andino be jobir tadi parce mon fon andi pi kam ko nyamande buren hewde kalisma mo mofta kon sa idima teggide ko nyamande teggira
jaha te diniraadum yekiraabe ma wala isra ma so pari nyamande wonan ma do wonan ma cadel wonene dañ hen cadel ha newe lawul beldu dum en jari jarani wonen ganduda de liggo te cioorma liggura won koy der galle kon won do hedan ma parce que ponnoda defte galle ko kanko defantuma ko ponnoda uppude galle kanko uppantuma ko ponnoda jobde galle kanko jogantuma anada dawa de cippo haydara wadani kon so lewru mayi tawde won ko jogida e posma de totti yekiraabe so tawi sukar ko ko yoni ada totti ko totti yekiraabe on ette fawe do ma taw an golle batta galle jom wotta do jodini do may galle wen wallindirma ko yeke wala ko e wala ko pecorma tawde ka dandi kanko hedan ma golle galle de ada jogi an posma so sukar ko ko yonti bur ko yoddo ko gadda biyaamu ndehe ndehe na mawnam nini mawnam da walla minyam da ngara totten isiramen walla yekiraa meede madira halla keba hen Allah ko non kadi ko on sawadi ko na dum hebara hen Allah hen Allah hay so tawi an adde je fariya hay so ko nawliraabe sa o yene ligo o yene ligay ko non Allah fecciri eh ko non ko welnata galle e dum yimbe ne poti on harmonie ne poti renede ganda so modi dum ne bonna kono ko min biri ligo kanko Allah ko badan mi ko peut-être min waaw yaade mi adde kono kanko no ala ho monto edeni an ar joganaamu dum ko jokkere endam mawnde woni jokkere endam surtout non ne di yida jokkere endam buraa yidi kala ko woni jokkere endam sali Allah yidi dum en Allah ni yidi dum en yetti dum wa parce que ganduda ina la ciergal yatan ko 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 rento hay so nyamri ni nyamata biyatan ko kulu washrabu wala tusriku nyam njara kono to bon si fitu tan hono do bonnata am hata ko maggalle ma ha feewa nyaloma goto tan liba fof puisque peut-être no badirda won ko feewani wala lori goddo on e kongol wala muggini goddo on e galle a bonnani goddo on galle mun stare ko wonde ba ganduda hagillaaji mun en ne kadi jamfi mamabe on woni ngura mun e galle musat te neddo kala ko gollata da yo yew hen tan sibu Allah ko dum yiri so tawi ko fotte be don himbe kam jabru Allah tan ganda be jidano ma tan mo yidama kam wonta yidde abadan mo yidama kon neddo isirado sen yidma hay sa wadan mo hunde nyen fof wallahi yida tan ko gille bi min biyan mi ne sa yidi bi mo jibinda il faut mo jibinda ganda jom sudu mudu kadi ana jibin bi be rewbe ben ko yaltoyobe bi do janan so ari jawdi mu rokkani ya jawdi ma rokkuma ngati neddo kam so yehi ha resa ma dama e galle en wuranno galle bammu en nyaamano en yarano wallahi kono debbo ma rese tan ma rese ya mo so bi do janan ari on podda hufti ha buro bi so buro bi do jibinda parce wonto jomun ummi needi ji jiida jikkuji jiida fotu one ema wona sehilma wona cirlibi dum wona fofof an gardo kadi tinnoda kadi mo tawda ganda ko on jibinan ma gorko mon desdo mo anada yidi ada nyaago Allah Allah rokuma biddo mo ganda jango yaha addan ma debbo ko non way dum woni gondigo mojjo kono wona wonde enemy surtout non yekiraabe kadi yekiraado mojjo kam hani mun tan ko yo feewu musata o feenu gaa ngati mo jirda yum moy baba mo jirda baba ko on resi addi on so woni sehil ma tan ko jogi fof ene yidan ma so tawi tan non ko neddo mojjo ko neddo fof koy jikku ko bi ade faana woni gardo de faana woni be tawabe ko bur yurminaade non ko neddo tawdo on parce que on tawma on tawma on non foti yaajaneede ha yaaja ha wawa hejje galle ha wayno biddo galle ni ngati an yekiraado ka jaltu ka ja sa damini ka ja ho ada resoye mo to bonnit galle bamma ko jango sa natta wonan ma cadel ngati on yekiraado so jibini suka mun tawi ay a weldaane jinnaadum to gonda fada nyinga dum ana dum kadi welata welata woni hakkunde won ko biire hakkunde neddo e bi banum gorko wasa welde biya min de bi banum gorko teddinani wala hursinani taw ko an wonno mo teddinani jinnaadum no no badiru da jinnaadum ha mate suka ben bi suka kala ko yi mawni dar hen mawdo wade mayde hen gasi mawnde non yo kala ko neddo wawi wadde yo yewtu on no feewi ko bonnata ko buri hewde kono kam suukara korka ene yida ngati korka ko wallude mo ganduda ada buri dum en doole wallu ko yaata da bonna ko ada wada yewngo ko sa yetti sa fecci yimbe wonbe miskinede keba hen baraji labi temi keba hen baraji parce que don dede adani ndesan tijanan eluman gamaji on wiyanno min mi welno ha ko welata wallahi oui parce que mo yida hay sa wadi ko mi anda wi yida sama yida sama non non so tawi ada welno wodi ada welno yo mo yida mo welno jiddo mo taw don kam ko jiddo mo badda fo be dum ya welno dum hande sugar ko kon ya ha ganda ko worbe ni ngadar cadel de woni dum ko gorko res rewbe didu rewbe didu be resi be hen goto ndiggo en figi walla jinna mo ni jogin bay walli dum keddido ala sona ko hokki dum
jogido so tawi korko yonti itta teddungal nawana jinna makko nawana bandira makko rawbe mo ala o wa wadde pass o tottan dum kadi ko dole makko ka tan kon dole mum kadi kon kanko gorko hor makko o watta yennir depo o yidum hal sabab kaari en wada ana wada ta jinnaama ayida jinnaama mi yida jira kambe worbe koy mabbe ko rewbe kalat ko be natta hen te mun foni andi gorko so tawi a natti woni haluuje hakkunde debbo e neddo e dendidiidum mum tan ko cadel adda benon worbe ne ko benon worbe kadi mi hen ko gorko fote mun ko yo mo roka o yo tinnoy mun adda ko teddungal e kongol diine rokkimo no wawa yobde mo ni wade worbe ganda ne tampidi rewbe munen don tanna da sallallahu alaihi wasallam wi ko ghayrukum ghayrukum li ahli wa ana ghayrukum li ahli o wi ko worbe fo ko mino buri en bi ko tagi dum o wi ko buddo galle mun burti ko min buri galla min buri galla wallahi dem namdo yene men Aisha o wi ko aha kanko so modo nda sallallahu alaihi wasallam so modo so fado tagi o fewnat samin defo o defana men o wadde amen ada o fijje amen o jalde amen so waxtu julgol yoni jojina way haa juuloya adi dum non worbe fof mbayani no gong parce que neddo sa rokka ko teddungal rokkuma woto jew joomun ande ndoketeda ande anamda hangalu aduna fof teddungal dokireda jogiro teddungal sada waawi so tayinati waawde tan hay soko ciergal seru dum teddungal ko non non biya ko non hebde debbo ala lora dum ala lefta dum nyalla yattaade nyalla huddi nyalla wadde fofof si jammari jida fawdu jum on so hay so ha jibina riya bibe defa ngiya galle bibe taw wonno way taw ko joomun no hebiri bido koy mette koy mette koy mette dum koy bojji bojji ala muyni ena waya ena waya gondi re simte bido e biya bido mojo ona debbo tan darta dum hay gorko en foti abude bido mojo wallide debbo e gestage menam jeune mum an awiyama ko an woni jom galla la ko podon tola dum sadan atay galle gor fo jom yo ya jogi rewbe dido o do kam sara yontama dum mun tedde worbe ko dum don non nawli godi dangereux don addan yimbe fo hulde nawli parce que la plupart ko worbe be kambe kambe gondi serlobe galle mun en bonnobe galle mum tawi ada o do ada yonta galle mun on ne ligone wadan ma fofof o ya ala an biya hande sara natami hande ko aljannam natami o ya to jata kam mo ya ko moni alla so hande de mi andi balli didi de mi dogarani nyamdi do walla jar hande taw ko an ris an fu jogani ko an foti an wiya ko ya damboy gadda ndokka joomun jogoda dum kodna dum en ne koltina dum badana dum fof hay lamdam e galle ko an gorko foti darto yan kay dum kay ala ko dewanda heno mo o do ni jogi kono ren hakkunde ma e Allah parce que o do ni ko no an resimo an foti wadan dem so tawi o ala holno wadan tuma jidda ho wujje wujje adda debbo gorko modjo sa debbo so ari rokimo adandi on ala ad foti namna holto bittuda ko dum won dum don hida gorko sey wonti ada wada joomun expose won darto addi dewgal subu Allah natti won don yi rewbe don ene tampine bangal ay yenne do danno so wi debbo mun wadan dum do surtout internet wadan dum do des fois mi heban question mun ne mbi ne jiddo ma a hande ko don garte ne do jiddo ma tan yidat ma si ma sura ne ayibaji ma fo ko on mo yidam yidama tan yen fo ko hudat yakkaji mun wana gilli gilli ko yo yumbe non en nulaado sallallahu alaihi wasallam ana haysara joodi ada huufi poti ndiyam e kar argayen rokam ndiyam ada huufi ndiyam do yurmo odon gad mo gaddaado on addana ko pour wonde e ligontodo mako yo ar wona beldiriido ma wona cirliriido ma wona jewtiriido ma wona sehil ma wona miño wona wona ballidido e ma aduna taw ko fofof sa tambi ari fijirde jaleede ko yumun sukaabe ma fijirde jaleede wona so kadi sukaabe don so ngurde o don ngura so be jogima dum en tay ko bibe worbe so be jino jinna mabbe gorko jogore yum mabbe tan so be ndesoyi ko non bayata bido debbo ne ko non ko sayi ada yi worbe be ganda des fois be ngone violent ko be ji jinna mabbe ne mbada ko ko dum wadi be revolte cuklel kalko yi ko yi tan ko dum sikata ko dum tan woni ko moji e bibe o yi woyi da ko wayno ndani kono non ne do kam bi ko jettu ha wana nay sada wawi sa wawa haade goto mo ganda Allah resuma o wurade kala gurido e aduna ñane dar nga ko non guro ko non guro to da en der gaskama sa tawi
neddo ada resi dum ada waawi resta waawa na haade goto ma ay on sa waawa Allah wi ko dum moy korka ha ne onan ma ngati resti debbo tan woppido dum ene galle woppida dum ene hoore mun goppida dum ene besgum mun e rewbe ne wadi victime e bada victimise don no feewi des fois ndiya non taw ko worbe rewbe gummoto rewbe kadi ko vice versa ndiya worbe rewbe kadi wobbe ene tampini worbe mun ene tawde kebbi fofof kono jonkinaaki ndiyan ko wadana ko ñane fo soyno to ko ala non so debbo kadi sawi o do ngura jogita jotoda kadi a moddinaani ngati dum wonano sago debbo ñu ko batta fof wat ko ganduda en addan ma jango sen kadi fof ko namete fof ko histoire sene jangte taw ko moddi non ko bonnube sumuma an gorko ne ko buri fo an fot parce ko ganda debbo kam biya ko koy bangé nyaamu gorko bangé nan gorko itta dum nan so wiyama debbo ene manki gorko ne manki o manki to de gorfu gonga gonga tas kuno ile ha ko dum yida he to gong ko ndokko ne den hojo moji puddimo huubde ko wiide tan woni no biidaani yo bandiraabe be mbarto hakkilaaji no feewi e sukar korko hande nattini wonde jeekiraabe tan wala israabe woni ni hankanti adun o fuf min joon so korko yonti ko noddatani taw ni ko worbe en biyam sukar korko gasara biimi aduna moddi de de biye dum ko bandiraado gorko hokkano sukar banum debbo kon so wonti onon barra worbe onon noddatama dum biyam sukar korko angan won ko ber ko natti nay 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 batti yardude la tiedi jafu don kongol gol e taw no dum won kongol gol hankandi ko wadano ko hankandi ko wonti vice versa donc hankandi hen saaji a yeta eppelaji kulaaji tuddi ya messuji kulaaji wirti surtout joomin cikki won ko jogida taw alfa alla wallahi wallahi badu yo bandiraabe pam sukar korka ko hunde mojjerande alla yidi kono non wona obligatoire kono non alla fay dum ko jogibe yo bat mo ala fof o rawat ko wawa kadi hay goto wer force neddo joda neddo telephone tan biya dum bodum fadde de sukaram korka hande le maro an itti badda posum wala andi jogi wala ala to joomun wali andani bel kanyum en jogi sukar kanyum kalda o bel jogi sukar ma wade follere mudum ha yar non no bandiraabe ngarta hagilaaji men paama dum do ko ari ko ben nara kadi neddo kallum no bawdo a wurdude hada korka ari so korka ari kadi ko non gurdata ko non ala ko sanje gurnam ala ko sanje batte ko enen tan metti ko non ko biira tan ko buru ya bur hebde tan bure de ko non a multiplier ko wiyete ko moji baddi ko non wana kadi ada usta dum ada usta moji ma ada ko no wadde ala nyalla hoode gil subagahir a nyaamana a yaraani ada hoy ada heyda ada domda jonon bonnira dum tan sababde wadde gedde godde ganduda ke ana waawi bonnande ma korko ma tawa wawno dañje hen baraji ha mbayno leedi wadde non tiede holno guddirta e bangi sukar korko ko han ko do guddirta mbada dum ko mbiyat ko teunk tan mbaajuda bandiraabe gila rewbe hay worbe tan gudden yewtande kadi ha maadi prochain inshallah eh don kam ay hay joni ko en hewi wuro men ganduda kumtaali ne rokke de fa ngona e auto da yaha tan giya fotu jungo ma wala naati galleji pour ndoguli mbadde min e kumtaari natti Allah sa da yiri yaade Allah heblo no hore ma e jogitaari ma wono to wi tan ada lora neddo namdo neddo ko jogi ko Allah jogi do yo won bo Allah kadi dokkal kadi so natti wi de so neddo felite en rokka ko kanum jodo to e erne mu itta yidam ma ko ngal dokkal ngal ganduda ko ngal Allah yidi rokkuma masamba tawaka madamba tawaka anna sare wawi rokkude rokkita sebu Allah gasi kono rokkude hankatini ya wad yewuta tan ada wawi joda ada hakkunde yimbe tan Dakar dokka ngal dokka Allah yengo bele wi'e ka moji wala ka godo wala Allah yida heewi dokkudo Allah mantani dokkal mudum ko wiyete e hadith Abu Hurairah jangtani o mallam yadu qawla zur wa amalu bihi wal amali bihi laysa lillahi fi hajjati an yada'a wa ta'amuhu wa sharabuhu jafuda mi ko non ko nyi wiide tan ko Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu jangtani en hadith mo ganduda wi Allah wi sohlani mo on mo ganduda waawa woppude kongol bongol e gollude gollal mudum sohlani woppude mun dawde woppude nyamde e yarde sohlani hen hay hunde parce dum don so tawi a woppi nyamduma a woppi yarde kono a wadani kadi no Allah yamirirma an gonda ka bonni a tampino hoore hege tan warma e dom ka warma kono dañani baraji a wadani dañani hen baraji non wiya ko mojjima ne sowe non yewno ciwirta dum ha mojja ko dokkal mojjal ngal ganduda sa roki
hakile mane arta sa leli ma ka tawada daano ada daano ko non sa roki adaano sa kada yomi roki be sekna oye non rendo go moyani rendo go kadi tampida yimbe be do yibe ngartir hakilaji munen gandar dokal ko sibo Allah so ko wayno korka hayso wona korka sa dokal haadaani lewur korka sa da waye da ni mo burda dole wallu joomun ko gonga ene moji ha may ko kor korka ene moji so tawi ayi bo ganda hayso ko bande non wi dokal ko fuddo on charité bien nord ne so commence par soi ma hayso ko bande ayi ala ene famdi dole wallu joomun e no humtori anade jogiyede humtode ballina fofof ko baawda nyamde e ka waawa nyamde feccu hen bande en be nyaama kon ko an jogi ada way on mo ala fawaak an mo ala biida ko ya roki ya walle mun ƴew ko no weltina yimbe kede adda tikkere hakkunde ma e joomi o yo yimbe ngartir hakilaaji munen kadi lewru korga ko lewru burar lewru mo ganduda kala ko badda aso wante kono woto non woto won kadi ko lorata yimbe lorata bandiraabe biya birtodo hay to rewannu natta waawde rewde don kadi e fofof ene tampina yimbe dal watti tampina yimbe hankatin so lewru ari ole ko miijoda lewru korka ndu miijota ko sukara korka ko mbawata lubbo kirde natti hankatin e wonde sibo Allah dum non gartina hakillaaji meedon to biya eden keba baraaji ko don kadi mbawaten hebde kadi ko ganduda ene lorra yimbe ede lorma jiyaado horum non bidu wasiyo horam bidu wasiyo rewbe bandamen e bat ko mbawden se lelima daano den dum ko ko dewal Allah ko adi ko bennata kadi ko dewal Allah gasata gasata muk abadan jokku endam e rokkude jokku endam e demgal taw ko jokkir endam haala kongol jokkir endam kadi yaadi yede bande e walde joomun ko non Allah non Allah yidi mi so tawi on jidundiri sibo Allah min Allah gilla men e modon so tawi non on jandiri sibo Allah min Allah gilla men e modon so tawi kadi on ballundiri sibo Allah min Allah gilla men e modon do wi be do be gonbe ganduda ko Allah subi ben yaandiri be sibo Allah walundiri be sibo Allah rokkundiro be sibo Allah kala ko Allah ya sibo Allah ala hen Allah ya dan hen a wadi tan a wadiri mere a heban hen baraji nyane jango a yobetaake non ye ko ganduda kala ko mbawata wadde ya taw ko sibo Allah ko kadi Allah ne sawon ma hen baraji woto ye ko ganduda adana tikkere hakkunde ma e joome kadi kadi addan ma kadi tadele ma jango e jango ha hunde fof no wawi hedde hen tergal ne wawi hedde hen prison hedde hon wala ijaz billah e nyamaare en fofof no way hedde hen non rewbe yalla rokken tan famde andude kadi neddo mo yida ma ko baa yidde ko tampin hore ma ni yow ko Allah yidi ko gona hen mbada hen e mbada hen kaaden don inshallah nane yalla wadan en tan jam yalla subon en moƴƴere kala ko timme hala ka ide jittir dum Allah ko te ko bokkiti hen kadi ko fewani hen nyaagi yafuya ko neddo woni mo timmani no mi salmini dendangal bandiraabe men dundankoobe do ha bandiraabe mon Casamance nabe fof min calmini liberté 5 min calmini fof min juurima salmini min calmini mano feewi andam jaajaabe kadi calminaama no feewi to Mamoudou Siré ceerno Oumaré Mohamed Lamine président kambe fof be calminaama be pindi kadi min calmini fof e galleji mon ceerno Daoud Moussa en Harouna en fof calminaama min calmini cameraman Chatoualo a salminaama machallah yalla wadan en jam sali yalla rokken kadi fotoyde Allah won ballo e maada wallahi wonde ko hunde moƴƴere yalla timmitin aniyaji moƴƴiɗi yalla rokken kadi ɓuure korka amin bismillah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ɗum noon akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin sokhna rahmatullahi sadi assalamu aleykum rabbil alamin allahumma amin kadi dow wujiɗi kala Allah jarama jarama seydi Diaw Pullo a weltanama kadi woni kadi fierté meɗen tigui kadi eɗen gandi kadi bandiraɓe ɓe beltima yewtere ɓinnunon ɗo nde maɓe belto kadi e nde ɗo yewtere no fewi nde tawno ko jangde tigui woni ɗo ko bellama tigui e debbo taw ko debbo Pullo joɗade ene jangguidira hono ni taw fati koye banggue l'islam wadde en jettiri ɗum Allah yo Allah hebbin hono ma en e leñol ngol en jetti Allah kadi en jetti kala yiɓiyankoɓe Pindi TV gila ɗo e leydi ndi ha caggal leydi ndi eɗen kewi wiide so tawi ɓiɗɗo o entaɗo walla muyno o ami ha gamdi yoodi tan ko yumma tigui caggue balaɓe ɗe wadde yen pampo yeeɓiyankoɓe jajji ɗum surtout wonɓe caggal leydi nde sane kala saaha ɗen kaɓa retour uji mabɓe e mbi minen ko onon tan min jeeɓata ko onon tan jewtata min guila wonɓe états unis hay wonɓe france wonɓe belgique wonɓe allemagne partout guila europe états unis
Afrique, Asie, partout on baye wonde ko enen tan jewtabe en calmin mam en jurmam kam fo en beltan mam eden biabe kadi Ramadan Mubarak en be bandirabe fo kadi en batto hagilaji tigi eden gandi gonden tigi koy balde sappo chaket hen faya yimbe tinu tigi en afilaji di tawna won ko wiire ko kadi way taw jamma buralo kadi ko hen jeya dos tawi jamma yonti taw gore men fo en way hebde ural ngal yalla feccun ural ngal hande kam Dakar no finiri ni machallah ni weli yimbe finiri koy subako bubdu subako tobo wadde mbe yimbe fo ne paami hande kam ko nyalawm yurumendi tigi yalla feccun e nyalawmaaji yurumendi di yalla feccun e barke de kalkat ko ndewden Allah e ndudo lewru yalla jabanen jabnen ko tata fo yalla yaafi yalla hokken kadi dondirdo saha mo woni jottoden kadi o saha deedo yam eden baddo hono ni ade dem be bandirabe kala ko feewi yewtande han ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ngakki fof enen wonan ko burani meden be kewden wiide ni jam do jam des jam do hakkundo do jam boratan dum e men Allah jaaram on jaaram kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari station gaji edeka asodi gasoil do noda yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko boutikaji amen low press kala ko cioda njobirda kape ene jogi ko ustantoma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji edeka gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma.